Bandirabe Moussibé, association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal et garde-gol Dr Seydou Sow, praticien Adani Mon Safara Wonande Yogay Rafiji Dingora Tono. Dr Seydou Sow ko jogiido karallagal gandudo ko wadata ko o mo safra rafiji badina impuissance wala mbiyan rafi ngoragu o mo safra diabète ndoham siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiido cadele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. O jogi ko produit ji di ganduda certification o hebi dum ko tonto bo wali Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet médical ko produit ji o wadi to ngam kay mbawon hebde safara o mo jogi cabinet médical do e Dakar la morgongo tonto Pikine Technopole so tawi ko tonto Mauritanie cabinet médical mako woni ko Nouakchott la morgongo Tafral Zeyn Carrefour Emirade to marché Ba Aziz kono kadi o mo heblo ngam uddide cabinet ji goddi e nokkuji certudi dum non fof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina hebo so tawi ko do nder leydi Sénégal noddotami ko au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie batta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko tonto leydi France noddotami ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow non haɗan ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV ndogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon. ɓeerede ko oɗo woni mbir amen o koko tampinimi ɗeɗa balɗe wi kañum wawa sippirde mo yaani min noon min gara ga hen taw mbir ma on wawi yiyeede min ganda tan somin jiiɗum min ganda ko min foti ɓeydude e ustude saabu lamba ene ɓeydo no usto wonto nguleki mbir ene tolno alay sago ɓeyda sernaade wonto doole mbir ene ɓeydo alay sago ɓeyda ñaamde wonno mbir kadi no famdira alay sago an usta ñaamde ha pota e muɗum joni noon ko ɗum addi min ɗo henna beele min ganda hol hen ko min poti ɓeydude walla hol hen ko min poti ustude yeyi Allah jarama a jarama ménagére eɗen gandi kam mbir gonɗo hande Mauritanie enen ɗo e Sénégal mbo sippirto kanko woni ko Mauritanie eɗen gandi en mbawa ɗum yiide ɗo e ɗo tan hande tan ɗum newatata ko niyete
heddi son ƴetti hante onon ɗo ƴettoton nde an aɗa andi wonani ɗo ko Mauritanie woni ɗum noon min wawi ƴettude on engagement kadi mbeɗa addama mbeɗa ɓeyda feere mbeɗa waɗa hen feere te mbeɗa andi kanko kadi ɗum addatama yafata noon promoteur min jiɗi tan yo ar tawi ene wawi won so tawi kadi wawa won hay sako bagasi wona Moussa Mbaroji de ala wona Moussa wona 13-20 ala wona 13-20 ɓen ɗiɗo ngala hen ɓen ɗiɗo ngala hen mbaɗo on kam fof ene foti waw ɗum foti wawa won joni minen min jiiɗi namdo ko haala makko pour ɗum labtu beele oɗo foti usta poids aɗa andi ɗo woni ɗo ko jaggol forme ha ɓurti beele min ustam walla min ɓeydam ɗum tan no min jiiɗi yiide waajo hono tolni ni eyyi saabu oɗo ni o poids ko ɗesɗo ɓurtu min jiiɗi noon tawi kadi ene hen fewri ni an tawi aɗa andi on ene wawi yaade oɗo kalnami tawi wawa won kadi min ɓesda seeɗa saabu ɗum ɗo ko ɗum jemma neɗɗo kam moƴƴi saɗa mo seppira ganda ko jool walla ko ɓotto walla ko da gonga ɗum kam koɗo ma ɗum fawi balla amen he eyyi min kam ɗum ɗon kam mi wawa mon ɗum haalande ɗum kam mi wawa mon haalande mbar ko ɓuttu walla ko cewɗo walla ko jool walla ko dab ɗum min wawa mon ɗum haalande saabu lamba kam foof nani hen ala fof ko ala hen no waɗi risque ji no waɗi aɗa wawi fiyede jana aɗa wawi simiyede gañeɗa aɗa wawi foof ɗum kam hanti min wona min ƴettata on risque min komi piyo lambajam tan ɗum ko ménagére mon andi e onon ɗum kam wona min jinmi wiidem jinmi wiidem mbeɗa jogui confiance ma no feewi nde wonno mbiruji gonɗe Mauritanie ɗi pop hakkude Sénégal e Mauritanie noon ko sehilagal ɓoydi ko ɓe mbi ma yoni keerol keerol hakkude men ko keerol wadde noon mbiruji Mauritanie fof liiɓi mbiruji Sénégal noon kam ɗum mi haalani mbiruji Sénégal mbawimi hooladema ni mbawimi ganduɗa liggadema ni mbawimi wadde entraînement ha mbaɗɗa seeɗen tigui ni min mi hulani hen mi fayani mbiruji ɗi pop garɗi foof ko leydi pa noon saabu noon guel ɗo mbiriye guel kay an wawi ɗum mara ɗum o ñakkata wadde tan kono ɗo ɗo gonɗen ɗo kam alay saago hande komi beltiɗo tawi komi beltiɗo oɗo kikiɗo mo beltiɗo komi mbaɗɗomo entraînement ha jagguɗa tigui rigui ha mbawɗa sippirede joguiɗa drapeau ha Mauritanie ha ganduɗa natɗa Sénégal aɗa yiiɗi ƴettude drapeau kadi Sénégal gartira kadi Mauritanie ɗum ɗo woni ko ganduɗa hoore ma jiɗɗen ɗum kadi komin liggi ɗum tigui rigui kadi ɗum ɗon kadi ne waɗi fayida ɗum kadi jagguɗa ɗo koyɗe ne tiiɗi juɗɗe ne tiiɗi aɗa wawi ko mbatta ko fof koko timmi noon ɗum yaari fof koko timmi walla ɗum ɗon alanduma waɗa sernaɓe Mauritanie kala gattuɗon mbir mum wallahi kiɗum e leydi mi wiyanimo noon sak ceerno Sénégal gadduɗo mbir mum tinnu ɓerde ma jaggamo en liɓimo ha paari yo wayno en liɓimo ha paari ceerno anani mi hoolima ménagére mi hoolima saabu liggey ala e ma sa min o Mauritanie fof nandimi wona dolol siwre wona yuman yire wona magama wona fof fof nandimi kala mo jaggunomi mi hoyni ɗum ala haali gello min gello to jaggimo mi ñamamo ha laaɓa haw wiye cer konko e ménagére mo e arɓe tagata kam fof mi ñamaɓe mi heƴani e ménagére o min mi haalta haala ménagére heƴani mum ɗum tagui balle ma feewi c'est bon ɗum de kam waɗi fayida ɗum de kam waɗi fayida ayi hakke wawi welde hay ceerno weltima mayɗen hen ala no wata promoteur salamu aleykum maaleykum salam min calmini min juurimama min jettima ina wayno min ƴettuno risque combat o pour sippiredema mais so tawi ɗeɗo gueɗe fof nani hen jiibe awa ƴettu combat o tan continue tawe suusa tawi kakkol min mbeɗa wawi ƴettu haɗa anda en garta siñen keɓen awa sah haare mbiya suusa min ɗumen nananta ɗum galle men he tawi suusa tan min mbiya suusi kulono ala ko nafa ɗum hatta maayi holde hatta neɗɗo maayi en ciñi a signa paari a weeɗama a koltata joni kay a muñi tan joni kam ɗum ala probléme an woni min woni an a faami ɓayri ɗum wayi noon min ɓernam ina waɗni ɓayri par ce que sippirde mo a yiya en mo anda min vraiment mi anda ɗin lambu joni Mamoudou Dér an woni manager o ko miñam somi maayi kam rontami si maayi mi rona ɗum te Allah ina wawi waɗa goto amen ido so tawi kañum idi kadi taw ko ɗum ɓuuri moƴƴi wona heddi ko noon
heddi ko noon ko kañum est ce que wawa ƴettu combat o hono o jibi an an to tolniɗa hannde e lamba ɗo to tolniɗa e lamba ɗo eko pinanɗa lamba ko e peeje ma e lamba eto daraja ma tolniɗo e lamba oɗo meeɗa nadde dingiran mbiya aɗa ƴettu aɗa hirsina men lamba an gila aɗa artuɗo aɗa anndi foni hen ala hen ka waɗani ala hen ka yiyani so mayde ari a teɓɓoto so gurdam ari a teɓɓoto gacce ɗe tan dogata ko gacce tan dogata mayde kay koko teɗɗini wallahi teɓɓoto allah ne andi teɓɓotoni walla mimi teɓɓoni ko kanko o teɓɓoto sabu kanko ɓurma ande kanko ɓuri wonde intellectuel lamba kanko ɓurma wonde intellectuel ɗum fi ka hella min hon ɓurdi won électeur ko ɓuri kam an neɗɗo kulɗo eko hono wonata électeur so huuli an a teɗɗini becce ma ko womere wotere piyereɗa maaya kanko omo jogino womere wa porté wona ko ɗum maydi tan walla maydi tan mi waɗini risque gasi noon kay wona ɗum woni haala ka ƴetti ko an foti ƴeftude ƴetti maydi nde mi tegi dow telenda eyi promoteur alay sago yimɓe kalda e ma gongo en meeɗa yiide lamba haɗa sippira e neɗɗo awa yiyani faɗa mum a yiyani wutti mum a yiyani silib mum mais ɗum wawa won promoteur il faut kalden gonga noon par ce que pour kalis o hatta minen komi doole amen min jogui a faami ko te doole ɗe komin liggiɓe ɗe ha min keeɓi hay goto hokkani amen a faami wadde min garta yeeso moon min jogo complexe haalde moon gonga neɗɗo a wawa ɗum sippira yiyani mamude de a yiyani faɗa mum a yiyani silib mum a yiyani jampe mum te lammaji min dañani koy ko dañcon ko hen ɓuuri heew neɗɗo noon mamude wawa sippiri e neɗɗo a yiyani wutti mum a yiyani faɗa mum a yiyani photo mum a yiyani silib mum wawa won boni kam hay silete ma mum kam jeyama ganda kam oɗon neɗɗo kam ko pesat par ce que min kam somi yi silete ma makko mami anduno to foti ɗum noon yidde kalis walla sabunor makko yidde kalis tarta onon wadde amen yimɓe bolle pooɗi quoi ɗum kalami hen eyi ɗum kam ko gonga kono oɗo saaha to ƴettuɗon ɗo hanti combat engagement combat o ten waajo woni ko Mauritanie wonani ɗo eɗen gandi wawa kam ardembo ɗo kam en mbawa dañde mbo o ara ɗo yetti tan e ɗum ɗon musat so jogori won tan wiyata mami ɓeydnaba hen kaali joni ko ni mbatten promoteur wastan noon allah rewra neɗɗo kay tawde wawa ar kam noddama adda faɗa mum walla adda ko silib mum walla hay adda debbo mum min nene min yiiɗa ni tan nahro lammo he o ko mawnam tan min jiiɗi ba min jiiɗa yumma kono mi yiiɗa yumma yidde kosam no mbeewo noon wottata mi wimi damdi kaw min gona yimɓe bolle puuɗe komin mbire komin liggotoɓe alay saago yimɓe kalda e ma gonga min mi joɗata ɗo mi jogoyma complexe pour haalandem gonga par ce que dolam ɗe min ligguiɗe ha heeɓiɗe a faami neɗɗo mamude wawa sippire a yiyani wutti mum a yiyani tuubu mum a yiyani faɗa mum a yiyani silib mum a yiyani mo haydara hay silet ma mais ɗum
ɗum ko haalat min mi yaadani ɗum alay sago noon ƴeewa décision no mbaɗɗa haɗe ɗo gueɗe laaɓa e yeeso amen minen min ganndano min keblori par ce que sa wiyama haɗa dañi hoɓɓe kay alay sago ganda hono foti hoɓɓe poti ganda ko jagguinta walla wona eyyi kañum eɗen gandi mbiro oɗon wona ɗo e Sénégal woni mbiro woni ko Mauritanie wadde en mbawa wiide eɗen gaddambo ɗo hede ha jiyonbo ɗum so woodi wonde waɗata kadi ko o namdoto kam ko goɗɗum mami ɓeydan ɗum kam wawa wonde jafrano wastan Allah rewra kam on ko ɓeydan en mbiriɗe Mauritanie gombo tan ñamata koɓe bonɓe de min ma wastan Allah rewra neɗɗo kam a wawa musibdi tan yiyani mo hay ndigi gueɗe kam ma waɗa hen gooti gadda ɗo silim mum walla gadda sabandoro mum walla gadda faɗa mum walla gadda silet mum walla debbo mum min tuukno hen minen o ko mawnam tan promoteur amen mi wawa tan woppi tan min naata jamma tan min ganda hoɗe guite laaɓoy tam vraiment min jaɓa ma won hen kam mbaɗɗa déci walla nodda ɗum kam lamdoɗa ɗum tawi mo wawi ar yo oɗo nulde debbo makko ni sabundore makko komin ganditamo tan kanko min ganda no min keblori eyyi joni men ƴeew wadde feere mi noddembo téléphone en mbar men kembo en ko wawi men hen nuldude foof kadi taw oɗon nana eɗen keeɗo ko woni hen fof mi haalan moon bisimilla on kokkata kam wadde mi noddamo téléphone eyyi bisimilla billahi promoteur uji pondata yimɓe non min cuutten ko bowal ɗum kalanmi ɗo promoteur uji pondata minen mbireɓe min gona haydara minen taki on dañ kalis so yimɓe maton galleji mbaɗni ko minen taki hakke amen ñama toon billahi wallahi hakkeji amen ñama toon non par ce que ana sippiraka a lappaka keeɓa million ga joɗɗa e sal ma yimɓe garɗo min noon andi sabi ala an ɗum an pulol an nini ko tawan ma keɗo toon seeɗa mi nodda on minen nodda on keɗoto kay hanti kam mbawen famodirde walla galle baɗni ménagére a haalata birmaji ko teey mbaɗe ses ɓe mbirma o teey o wona o cippirto mo cippirtono ko on noddata tawi on ko oɗon jogui gonga tan paadi ha nden yonta o kay mbiyata mo heɗat noon woppa noon an ɗum ko ɗum caatuɗo jey tan billahi wallahi an haji ɗum hokkulol non he anni haji gol kulol ta anni deƴƴu an haɓɓo ko keɗoɗa eyyi allo Djiby wonme libre ministre nan dande non dande min jiɗi nan ko wonma he ay onon noon barke rasulullah onon billahi wallahi tallahi non ɗum wasa jaɓɓe kon haɓɓo ko an heɗo Djiby tawi ka giɗami hetto voix o gandan way an heeɗa rokkam seeɗa an wonko kalɗa joni mbeɗen waɗanma ɗum rokkam kon dande min mbawani nan a wawa ɗum nande hokkam tan an joni mana ko dande sippirte mana dande sippirte sippirte ɓandu neɗɗo wawa guumala may sama yini Djiby aɗa selli mbaɗɗa e tampere jaɓɓol woni toon no Mauritanie ɓe celli jaɓɓol machallah alhamdulillah eyyi joni de ko wajibi mbo cippirta o mbirmo cippirta o kamɓe gari ɗo e gallam kanko e ménagére makko joni noon mbi kamɓe ɓe jiiɗi kamɓe ayde ɓe mbawa yiidema haysoko wuttima walla faɗama walla simisma walla sabdorma kam nelda walla faɗama kam nelda kam ɗum ɓe jiiya eyyi ɗum noon joni noon ko wawi hen wonde fof kadi ina wawi wonde kadi kalana kam sono wawa wonde kadi ka an kadi haala tawi combat men internet yo holla min tawi joyi combat a heeɗi de kanko haala mbiro haalata ɗo mbiro haalata ɗo eyyi eyyi ko noon eyyi kono a wallat ɓe tan ene wallat men tan sabu ɓayde ko jiɗɗen ko lambo ka yo wel onon kadi cippirtu kadi ballodiren tan haysoko kam wuttima walla faɗama walla kam sabdorma ko wawi hen wonde fof tan balla amen nelda kam ɗum ko min neldata wona kamɓe kamɓe kadi ɓe jogota ko ɗum ko min jogoto ɗum ɓe jiyat tan min mi jogo ha gara kadi gara mi tottinma sabdorma walla faɗama eyyi non Djiby ala probléme ɗum ala hay probléme goto holomi min ko min tottata faɗa ngo sa totti kam faɗa ngo ɓayde mbiɗama to nelde fo ko ɗo e gallam ɓe garata ɓe pondo ɓe jiiya ɓe jaaha laabi mabɓe ɓe nawata sa arti kadi ma tawtu ɗo faɗma holomi so Allah jaaɓi min ko min mbatta haydara min mi ɗaminaki hen onon fof poti min ko welnude tan yo fuutangagal ruttu tan e cosano tan ko ɗum tan joni yidde men ɗum tan addi kam e fiide lambo kono mi wonanani hay goto e moon heddiɗo ɓaydo wi noon tan e addu tan neldan faɗa ngo tan so ari o fonno ɗo mi woppa ɗo faɗa ngo e gallam kadi ha gara so Allah jaaɓi total jarani weeram ɗum min kal jarani ko kalto totam ɗum hajjil jarani weeram ɗum merci a jarama Djiby
an mbatta an kamanaja an jibi an kasilla an min mi war plan pour nande ko hala ana o sanani no sik sewnide sik wiyam han ala hono ma an bele man andu o wona ɗemgal sippirte wona haala sippirte kanko voix makko ko haydara sippirte ko doole de enen kañum sen keeɓi sabundoor makko tan en ponde men en ni doole en jii jaaƴi en ndi en jii juute en ndi ganden no ɓeydirten won faaɗi en ndi eyyi joni on nani mi noddima kam koye jeesmo noddumo o wi ɗo e ɓaawa janggo o no janggo mo neldu faɗo ngo son gari ɗo e ɓaawa janggo onon ni pondo ɗon faɗa ngo ɗo e gellam gar toon pondo ɗon jiyon ɗon katton hen jahon laabi moon mais o promoteur ko addi ko faɗa addi mbiro non kanko o ala temps o wi o ala temps o woni koye entraînement ji makko kanko o ala temps arde ɗo yeti ombo wawi mo noon wallude men ɗum o wi o omo wawi wallude men e faɗa ngo o nelda ɗum jangga ɓaawa jangga garon ɗo hay an hoorema fotani ɗo jooɗade bon ɓe tan ponno arde an ponnoɗa wonde koye entraînement wallahi ana fel gatta gargol kam namala joni ha ɓaawa janggo eyyi inchallah inchallah ɗum noon Allah jarama ala ɓesda hen sey a wasi ala ɗon tan ko siñina ɗum tan ɗum noon Allah jarama on jarama tan ha gongo eyyi jafoɗano oɗo promoteur e minen aɗa min komin hesɓe affaire wan ɗum ɗo minen ganno tan neɗɗo direct hakkude mum tan a joɓowo ɗum oɗon no ari de temen ala min mbawi mako neɗɗo leygal amin kono min jogi ɗum ko es ɗum ɓurta min fe ujunnaje sappo ɗum sigi ittama capanɗe ujunnaje rekki gasi wi ɗum yo waɗanamin joni on kalde makko ko jabdiɗo makko ɗum kadi min wawa hen nadde e on détail wona wiiteɗi wona haalɗo man ɗum heewa man ɗum heewtan haydara ɗum fonna newda haala en wayno nayi heddi ko goppa minen promoteur Allah jarama jarama min calminima Allah jarama gallam ko mo tan ñam jarama heddi ko noon a bonnita bonno non ko haasidagal kiiɓ an ko haasidagal min kasidto man mi kam sinnom haasida non non an poɗɗa jiɗi si ñiiɓade itta men han walla nofuma dutta jami nek cankototo an jibi ñiiƴi ma guitte an wadde wawa yiko moƴƴi an jetta tan gañaɗa kelɗo ma ujunnaji nayyi tan noon poɗɗa hen heɓ bon a jarama merci beaucoup jarama an haasidagal accu ɗum wawi an jiiɓi accu ko mbatta e moƴƴi wayde non an salamu aleykum oɗon celli mbaɗon tampere jammol an hande ɗesi men ɗon eyyi ko noon wonno koye activité ji lambo wonno tan waɗi ɗeɗo balɗe foof mi ala temps ko ɗum saabi ɗeɓɗe ɗen ɗeɓi tampude seeɗa tan ɗum waɗi ɗemmi wendorde seeɗa ma jaafoɗon e hen on banggue e waajo o ara ani kono neldi o totti suku makko goto addi faɗo ngo ari nani ɗo he joni noon ko hande mbino yon gar Allah addi mon omon ga e nder saalo o ari omon ga e nder saalo mi noddambo o ara jildiron e makko o hollo mon faɗo ngo wona boy mu addi eyyi boyel mum eyyi ɗum kay ɓuuri ya jarani oto ustu oɗo ustu amma ayaha illallah ɗum kay assalamu aleykum allahu akbar mbaɗɗon oɗon celli oye kam waɗi kam ammi sippiraɗo alhamdulillah mbaɗɗon tampere bandiyagal o woni gadduɗo faɗo ngo non o woni gadduɗo faɗo ngo omo wawi mon hollude faɗo ngo jiyan on goppet konno o jibi faɗo ngo ni ko kay faɗo malay on jii faɗo ngo wona fanne ɗo faɗo malay abdano taw an woni manager aɗa mema ɗen tawi bonen woni hen kam jagga manager min kam suusa mem ɗum jibi ƴettu ƴettuta woni miñam ƴettuta ƴettu haydara mbaɗen sacrifice anni ƴettu tan anni ƴettu haydara watta ti la ilaha illallah ga kam enen hen ɗeɗe ngam mbawi wa taw ngo ɓuurimi noon
Bo ɓura kam hay enen baabo hen ɓuri kat hay Jib Jib ala hajjib hajjib ɗum ɗo wona haydara e ɗum e lamb ani mamu ngo fat joom hen ren hejene onon tun oɗon bonne ɓerdi yimɓe ɗe dow maire sabu oɗo ɗum fata tan ala kore jam an engagement ƴefti wonko mbaɗan mema eɓe jibi ala onon de min de Jib artira kelma ma yaay mbeɗa wuurdi an haji lan salmini babu salmini ma wonɓe toon to mbeɗa nel do an ɗum ɗo haydara e lamba an ɗum ɗo ko woyi ɗum ɗo so neɗɗo ɗo mana ko sensé libde kala mo waɗi gagne mum Jib ande somi andino hajjil arata e ma somi andino tan ko hajjil ɓola aranno sa yi kadi min mbeɗa wima ya ara ko ha ɓeyde makko ɓernde makko ɓeydo tiit dowo gueɗe kadi ene wawi dañde no dañirɗa fof pour moɗo haɗayni an hay kepputoɗo ɓuuruma haɗayni goppat joom hen heƴade nde ala ɗum ala to dari ɗum ɗo ko lamba tan wona toon woni ɗum ha talli wona toon woni goppen jibi goppen lambo neɗɗo ne wawi wonde goppen jibi goppen o komba jibi tampere yo tampere tawen ɗum woppude ala warde 4 métres 500 ɗum ina wawi won waɗi ɗum ar jeeyi joni kay ala joni noon ka ciññinde noon ka ciññinde on siññinɓe de ka ciññinde joni kam hanti wadde on hanti kam